bandiraɓe musidɓe tedduɓe gonɗen ɗo ko e Diallo Palel Dande Maayo wuro wongo ɗo e nder diwan Matam falde Kanel e kawtol Duri Orko Diare ɗum ɗo so taw en jiiɗum ko sukaɓe jallankoɓe kamen sagataɓe mbaɗi eɓɓore gam darnude goomu dariɗo gam wawa falade oɗo boros biyeteɗo coronavirus ɗum to dowlaji meɗen Siin reeɓi ha ete dowlaji meɗen Afrique gam noon haɓade ngun ñaw wasa yettade e nder Fouta men walla ni e nder diwan Matam ha to commune Orko Diare sukaɓe kam e sagataɓe jallankoɓe daɗɗi goomu tawi ko goomu ndeno nde Allah yantata hen ha gunɗon ñaw wasi yettade e nder e guure meɗen ko ɗum saabi ɓe mbaɗi e nder natirdu kala banggue mo yimɓeɓe mbawa soɗade ustude hadde ñaw ngu wasi yettade e nder wuro caggal nde haralleɓe meɗen to banggue safara kolliri ñaw ngu wawira ɓeydu tan koto banggue kine guite walla hunuko walla ni ndiyam gummiɗo neɗɗo gam faade neɗɗo goɗɗo o e ɗen ɗon gueɗe noon ɓuuri holkiseede ɓurata wawde adude ɗum ɗon ko juuɗe gam noon pour kisal meɗen alay saago nde yimɓeɓe mbawata soɗade e kala saaha ko toon tan hakkillaji ɗi ɓuuri nanggude nde wonno ko falade ɓuuri safrade ko ɗum saabi sukaɓe jella kam e sagataɓe mbaɗi gollal payidingal gam wadde e natirde wuuro he kam e jaltirde wuuro de kala ɗo neɗɗo o yeehi o arti o soodo gam reen wuuro ngo kisal muɗum oɗon boros wasanade e nder sukaɓe jallankoɓe e ko taari jella kala ko tawaɗo wolde laaɓa janggo ɗum ɗo ko gootay jiyaɓe e nder goomu ngu gam rende kisal walla ni falade ɗum noon ma en dokkuma konngol o faccirina bandiraɓeɓe holko saabi oɗo goomu holko tagui goomu o waɗa holko woni darde maggu e holno ngu waɗa guila nden faade joni hol caɗele dañaɗe hen walla ni hol gartam dañaɗam e on ɗon goomu allo tara galle ganduɗa ko alilen won anduɓe e galle Mbodjɓe e ko wayndani noon ene kala natirde ƴella ene Sinthiou ene natira Baba ngo enen kadi leegal dow ɗum fof gam haɓare ganduɗa ko ñaw coronavirus no ganduɗa anni hannde hewɓe ƴella noon e kala e saaha ene ummo gam ɓamtare senade kadi ko ɓamtare ɗum tagui ƴallankoɓe ene ndendi ko woni ɗo e caggal leydi foof beele ha mbawa tigui darnade ha nguuɗo ni wasa ganduɗa ko arde e nokkuji men e ko ɗum saabi sukaɓe hewɓe rewɓe e worɓe e kala saaha ene ñalla ɗo guila subaka ha kikiɗe eyyi joni Amadou tawi kadi wonko jiɗɗa namnade kadi yaaɓe mbawi hettade ay no mbirunoɗen ni kanko Diaw nanɗo Mamadou Diaw nanɗo kanko soɗoronoɗo joni joni mbiɗa sikki ɗo henna kanko ardiɗo henna hol mesure aji ɗi wuuro ngo ƴetti guila ɗo henna entré wuuro ngo enen ɗo kam en gaari en jii kala naɗɗo wuuro ngo ko ma sooɗo ha laaɓa ɗo kam en jii mais e nder wuuro he kadi hol mesure aji ɗi association o ƴetti walla ƴella émergent pour wawde habde nguɗon ñaw quoi nder ƴella eyyi a jarama Seydou Sow mi onte seeɗa ardiɗo ko Daragness woni ganduɗa kanko woni coordonnateur oɗo comité e joom wuuro ganduɗa woni gardiɗo dendagal pelle gonɗe wuuro he pelle ganduɗa ɓe daari ko ɓamtare kanƴe foof eɗen jeeya hen ko wi tan ko ƴallanko foof ndendi ganduɗa ko fandare beele goto neɗɗo goto kaɓuɗen gonɗo ñaw e coronavirus ene Sénégal naaɓe lelirni laamu leydi Sénégal teskama noon laaɓal e senare ɓuuri ganduɗa ko kaɓorgal ɓurgal mantingal gam tigui folde ngol ñebbo ɗum tagui noon soɗade sabunde e ndiyam ha laaɓa ko ɗum kala natowo ƴella guila 29 haɗo gonɗen ɗo kala natowo ƴella wonde ko kodɗo eɓano e garɗo so naata wuuro ngo ma soodo kala kadi jaaɗo kadi galle ƴallankoɓe kala galle garɗa bidon ene ɗon ko ma codɗa machallah wuuro ngo fof enen saago kadi en keeɓi ganduɗa ko fartang no fewi ganduɗa ko mbayi men ko maire commune mo Rokhaya ganduɗa ko premier adjoint walla deuxiéme ni kono kadi fof ko junum woni e kala saaha kadi banggal lawma e mbariten kamɓe foof vraiment enen jarnaɓe en jaar CV mo o wawde kamɓe foof eɓe jaati hen nde wonno ko programme leydi Sénégal foof ay joni en keeɗima Mamadou Diaw o wi ko Dara ardiɗo henna mais kanko ne mbiɗa sikki koye mawɓe o jeeya o haalni en hol entrée ji ƴella ɗi natirde ƴella nde ɗo ko entrée principal o woni ɗo woni ummade Gassambiri natirde ƴella quoi hedde galle Salsalɓe ɗo ko ɗon ɓe gooni mais entrée ji ɗi foof eɓe mbaɗi hen coɗorde e gel uji ɗi kadi ko ɓe mbi kadi e nder wuuro he kadi ɓe mbaɗi hen bidon ŋaji en cabuneji kadi ɓe dokki e nder wuuro ngo pour yimɓeɓe mbawa dillude e laaɓal he pour mbawen riwtude ñaw o eyyi mbiɗa sikki kadi gueɗe goɗɗe nana e wuuro he après eɗen mbawi yaade toon ƴeewen hol mesure aji kadi ɗi yimɓe ƴetti pour banggue laaɓal ngal ko Amadou Sow sen heeɗi haajuni ganduɗa ko dow inde coordonnateur Daragness heeɓi ganduɗa ko sohla heɓani haalde ko kam fonno daraɗo haala en calminama mawɓe men ko wayno Babel Wadde en ɓenne kadi e kala saaha en ndende men ganduɗa
kono sukaaɓe rewɓe ngannduɗaa ko Bounal Diaw e Maysi e woɓɓe ɓe keebuda kamɓe fof mbawno haalde eɓe ɗo ɓe salminitima juuman Rugui Sall en ngannduɗaa ko Fady Mamma en ceerno Mamadou Bassir eɓe keedi machallah e woɓɓe e Amadou Ma onon fof jiiya heen ko wiide tan ko ƴallankoɓe diaspora kadi mballitii no feewi e nde wonno fedde fof wonko waɗi heen moni kala wonko waɗi heen ko wii tan ko enen ndenndi golle ene gasa ni ma wood mettino walla ma wood ngannduɗaa ko tooñaaɗo kono fof noon faanande ko haa laaɓa enndal eeyi ko e dow innde coordonnateur kala momin keeɓi tataade ɗo sabu yiɗde sonnude ɗum mbi ɗum yafuya minen kadi hamin ñaagui moni kala yo wallu men haa golle ɗe mbemne nde wonno golle leydi Sénégal wuro men kadi enen teska kala ko ari enen peeña heen ndekka goto neɗɗo goto mbeɗa ɗum ɗo ngannduɗaa wawa ngannduɗaa ko latade merci Diaw min nani golle ma hay ɗo e ngo wuro hokkunoɓe caabune e hokkunoɓe jeunes uji e hokkunoɓe fof ɓe mbi ɓe jii darde moon e golle moon kamɓe ne ñalloɓe ɗo ɓe e jii darde mabɓe e golle mabɓe vraiment ɗeɗo balɗe fof eɓena ñalla ɗo e nangue pour wawde wallude yimɓe ɓe kene fate laaɓal ngal wona ɗon tan de haɗama saabu so tawi en paami gardiɗo leydi ndi woni horejo Macky Sall o yaltinin ko gandanɗa ko wiyatno décret couvre-feu wonande kala 20 heures so yoni kala ɗo neɗɗo wawi wonde yo hatto nokku muɗum hakkillaji jomin hakkillaji noon miijima wonde almuɓe ɓe so taw ɓe mbiyama yooɓe kattu nokkuji mabɓe te kadi ɓe dañata ko yimɓe ɓe ɗum noon ko saɗede seeɗa te kadi so taw en teskima jumaji e jamaji guddama ko kamɓe goni seeremɓe janggo kamɓe goni almameɓe woppude ɓe duɗe ɓe koota ɗum fewnitake fuutankoɓe ko ɗum saabi sukaɓe jallankoɓe kamɓe sagataɓe haralleɓe to banggue hakkilantagal miijima wonde yo sukaɓeɓe defanne ñamdi so taw 20 heures yoni ɓe nawane ɗum ɓe mbasa yeloyade kadi ɓe mbasa mbaldude nguuno on ɗon yiyande noon ene yonna e nder reedu Fouta i ardi ɗum koye dow ballal joom wuuro kami almami kami monsieur le maire de la commune Orko Dia hay goto hande yaltata jamma e wuro ɗum tagui dendagal kelankoɓe ndenti mbaɗi firande almude firande almude nde ko ɗum wayi kala ceerno jangguino ɗo e ngo wuro ƴella firande nde defete ɗo e juma mum goto fof nodda almudo mum ara ɗo e juma ƴella arano ɗo firande ɗum ɗon noon ko ƴella waɗi ɗum darde nde ɗon pour ɗi almuɓe ɓe tampa yiɗiɓe ɗo rewɓe yummiraɓe ɓe ɗo yummiraɓe men wonɓe ɗo henna ɓe ko kañumen darani hirande ko kañumen kirloto ɗo defta hirande so paari waɗendani lahal fof e ɗum ɗo mum e siwo mum lahal fof e siwo mum wadde almudo ceerno fof ara ɗo hen aran ɗo hirande nawana ceerno mum almuɓe kirto eɗen gandi noon ɗum ɗon ko jiyande moƴƴere kadi ko darde moƴƴere kadi ko darde ganduɗa vraiment teddude kadi sikki men dañi o ceerno lamin kankone o ara o ɓuura yañade gueɗe ɗe o ɓuura ɓollude yiyande holko tagui ɓe mbaɗi ɗum ɗo ƴella e oɗo couvre-feu woni hay goto hande o yaltata e jammaji ɗi pour andi ñawo woto nadde e nder yimɓe ɗum tagui laamu ngu haɗi yimɓe yaltude jamma ko ɗum addani noon wuuro men ƴella hande wadde hirande nde ganduɗa hoorema ko hirande almuɓe eɗen ganduɗa almuɓe ɓe jaltano jamma jaha jellu e galleji ɗe adda noon tagui waɗi ɗum ɗon hirande nde ɗon pour almuɓe ɓe dañi ko kirta eɗen gardiɗo noon e ceerno Lamine Diara kanko o monɗo kanko ardi gueɗe gonɗe ɗo e namdoɗe mo holko addani hirande holko tagui ɓe mbaɗi hirande hol kadi darde ɗon ngo darde e pour waɗande almuɓe assalamu aleyka Amadou Souleymani a salminama a juurama ani Ahmadou Omar Samba a salminama on juurama e ko namdiɗa ko ñawore Allah mi Allah ñawi mo e gandi oɗo saaha Allah ñaawi ɗeɗo caɗele ko tagori mum Allah ñaawi ɗeɗo tampere Allah ñaawi ɗiɗo kulhuli ɗi ganduɗa ala ko saabi ɗum so wona yimɓe Allah kam wi kala nde wadde yimɓe saɗede kala nde wadde yimɓe musiba ɗum ne caabi ɗum eɗen ñaago Allah yo Allah yaafo en eɗen ñaago Allah yo Allah heɓir en eɗen ñaago Allah yo Allah yumru
eɗen ñaago Allah ɗum ɗo yoɓi ha laaɓa nde ɗo hirande nde jiiɗa gila ɗum ɗo fuɗɗi ene waɗe wuro he kadi ko wuro ngo waɗi nde ɗo hirande wuro ngo e ladde nde kayre waɗi nde ɗo hirande ngari so tawi caɗele keɓama caɗele ɗe jeeyi ha yettima jamma eɗen jogui fodde ujunnaje annuɓe koyemen guuri jamma guuri ñalawma bon ñawore nde yettima ha jamma hay goto woto yaltu ko on saaha kamɓe sukaɓe so ɓe jalti ɓe keɓan caɗele wuro ngo noon yiɗaɓe koota cuuɗi mabɓe wuro ngo yiɗa saabi ɗum seeren ɓe koota cuuɗi mumen wuro ngo yiɗa annuɓe koota wuro ngo kay yiiɗi ko annuɓe dayman yo keddo e wuuro he yo nguure wune e wuuro he yo gon hen yon tari wuro ngo yiɗi ɗum wuro ngo ƴetti ɗeɗo golle kasaje dayman ene goodi bota e dayman goodi wuro ngo ƴetti ɗeɗo golle kala kihiɗe wuro ngo itta dépense muɗum waɗe kiraɗe waɗama kiraɗe annuɓe fof nodde garana ko foti ñamde jamma o ɗum ɗon woni sababu nde ɗo hirande wuro ngo waɗi ɗum ko woni ladde ko debbo e gorko eko woni wuuro ko debbo e gorko kamɓe ndendi ɓe mbaɗi ɗeɗo golle eɓe darda Allah eɓe dewra Allah ala ko woni anniyaji mabɓe sowona yo ɓeɗon keddo e wuuro he saabi wonde ɓe wuuro he eɓe ñagadata Allah ko jaam ɓolo ko teddugal kadi beela wona sababu kadi Allah waɗa sababu kadi jeeye sobuji ko Allah addirta jaam e aduna he kadi jeeye sobuji ko Allah addirta jaam eɓe cellani ɓe kadi jeeye sobuji ko Allah addirta jaam e maaɓe jumi yayaɓe hen ɓe ɗum woni sababu ɗeɗo golle eɗen ñaago Allah yo Allah jaab ɗum eɗen ñaago Allah yo Allah heɓiru hen eɗen ñaago Allah yo Allah faabo hen allahumma salli ala rasulillah gonɗa ɗo koye rewɓe e worɓe kamɓe ɗo eɓe daari pour deftikiraɓe hol gardiɗo golle ɓeɗo jiyaɓe Allah wonɓe ɗo ɓeɗo jiyaɓe Allah ko worɓe e rewɓe ardiɓe ɗum ko sohnajo beetoɗo Salamata Moli Niass o andira Kurjuru Salamata Moli Niass kanko ardi rewɓe ɓe kadi ko rewɓe hewɓe worɓe ɓe ardiɓe ko jiyaɗo ene wiye Basirou Kalidou Niass kanko ardiɓe en ɗo oɗo équipe ko dariɗo omo darani Allah omo rokki hoore makko Allah kala ɗo Allah nodda kala ɗo Allah nodda kala ɗo annabi o nodda ko dariɗo o yiɗa hen on jarama o yiɗa hen mbiye ɗum ɗo ko Allah o dari wallude miskineɓe wallude wasɓe so tawi Allah waɗi woodi maayɗo nelaɗo Allah wi tawi woodi maayɗo yo defa ɓe gittu bottaje kiɗaɗe e kastaje gadda e galle ɓayraɗo saabi on wonko sohlude ko wona defde kamɓe keedata hen ɓe toppito ɗum no ñamara eno yarda kamɓe ɓe ceerani e daranade Allah ɓe ceerani e wonande Allah joni noon nde ndeɗo ñawore ari kadi ɓe ketti hen kamɓe ketti hen kamɓe natta e wuuro he galle e galle ɓe gadda ko deefe so hiwi ɓe ndenda ɗo guila sallifana deefe ha feewa ɓe pecca ɗum anɓe garwa ɓe ceerani ɗum dayman koɓe dariɓe eɓe darani Allah dayman koɓe taƴiɓe ligganade Allah eɓe keewi noon eɓe keewi kono ardi kam dental ngal ko Salamata Moli banggue rewɓe ardi banggue woɓɓe ko Basirou Kalidou Maymouna kono eɓe keewi so limtida ɗum ɗon ko fedde hewde ɗum woni alhaali mabɓe hande o tawa ko romtimo ko o haabi al ko romtino ene wonde mawɗo amen biyeteɗo Bakke eyyi mawɗo kamɓe fof ɓe jinnama yamani janggo e janggo ɓe mbaɗane jawdi ganduɗa hoorema donc kamɓe fof eɓe gara ɓe jooɗo darde mabɓe e ƴella kadi yiye kamɓe ɓe daari hay jeeruji mbaɗoji ɗi e so jaam gonɗaɗo e ɗo fof kala ko kewi kamɓe worɓe e rewɓe kamɓe fof eɓe daari pour tarwude programme uji meɗin ɗiɗo en keɗima joni Ceerno Lamine en keɗima Ceerno Lamine ko ɗum ɗo garmuɗen ƴettude ɗo hirande almuɓe ɓe eɗen jarno noon joom wuuro eɗen jarno wonɓe caggal leydi ɓe eɗen jara wonɓe ɗo ƴella émergent e association mo ƴella kala mbaɗɗo hen junngo mum eɗen jarno ɗum par ce que ɗum ɗo hunde moƴƴere Ceerno Lamine wi yimɓe mbaɗi ɗum ko pour woto almuɓe ɓe jeeyaɓe ɗo ɓe eɓe jeeyata ɗo ɓe woto jaade koto guure mumen ɗum noon ko ɗo mbawɗen rewirde Allah par ce que jamaji e jumaji foof ene juule mais hande ko ɗuɗɗa pour salade ñawo ɗo mbawɗen rewirde Allah kala mbawɗo wadde hen junngo mum walla
eɗen ñaagui ɗumen yo waɗ hen juuɗe mumen ɗum ɗo sabu o fof noon hamin jetta Allah e nelaɗo mum hamin jetta biyeteɗo Fulɓe o sabu oɗo sabu ko kanko addi ɗum ñande ñalawma ɗum fuɗɗotode kanko e biyeteɗo Youssou ko kamɓe mbaali e wuuro he on saaha taw ɗum fuɗɗaki ndeppu ɓe mbaali ko yiilade eɓe mbeɗa Allah wawi julɗo kala defɗo hirande nokka naɓe lacciri nokka naɓe cakkudi naɓe dañi boyluji ɗi o faali nder galle feccugol ngol noon o wiya holno feccirta hankkadi heure yonti o yi si yiiɗi o fiye si yiiɗi o nawe gendarmerie o feccalo nawan almuɓe ɓe feccitiraɗe ɗe nawan almuɓe eyyi joni noon ɓe jotti ɓe ƴeewi nde ɗo yiyande ɓe mbi yo wuuro ngo rendi ɓe coodi wuuro ngo ɓe mbaɗi Allah wawi julɗo jogiiɗo kalis jogiiɗo gawri jogiiɗo ñebbe renndi nan fuɗɗa defeede wuuro ngo ne yiiɗu caggal wuuro naaɓe ko mbanno hen ko ɓenne ngari haa ɗo namdiɓe dépasse o ne yaadi ɓe kalaɓe dépasse o ne yaadi mbi kañum men ɗum noon ko nelda e wuuro he ko ɓe mbaɗi hen juuɗe mumen joni wuuro ngo ko kañumen ne mbaɗi hen juuɗe mumen kala kone jettite ko wuuro he yaltata ko caggal leydi naaɓe heddi toyde e ballal Allah e ballal kadi sukaɓe jeelankoɓe darima hen ngam wawde falade ngam kadi addude jiyande mumen ha ɗum ɗo wawi filede waɗe aduna o bandiraɓe fof daara ɗum ɗo kadi ko yeeru mo gandanɗa aduna o fof ne wawi huccude hen kala joguinoɗo hen nden ɗon yiyande ene wawi ɓeydude molano kadi ene wawi ƴettude yiyande ari ɗum ɗo ko yiyande moƴƴere faade renndo ngo faade jamanu o kadi ko riyande kadi nde gandanɗa ɗum ɗo wawi kadi rende en caggal nde Allah rokani en yiitude kene fota wawde safrude oɗo mboros wadde nden ha peereɓe mbi falade ɓuuri safrade ɗum noon yo Allah addu jaam e kifal yo Allah wat ndenka ha mbawen suurade e ngun ɗon ñaw Amadou Wone Diallo télévision